Ɗiɗe ɗe ndenduɗen kuccam, ɗe ndenduɗen faandaare. Pelle pine men, pelle gure men, pelle diwanuuji, haa e pelle hakkunde leyɗeele. Ɗum noon, banndiraaɓe, ma mbattanen ɗum ɗo hakkille no feewi, sabu ɗum ɗo fof haa jooni koko fuɗɗi waylaade no feewi. En mbi banndiraaɓe dental, en mbi jaŋde, en mbi gollal. Go'o ko dental, yo fulɓe ndentu, so en ndenti keewen doole. Kule ɗen, kerse ɗen, ngittana ɗen fodde nde kaanduɗen e kala nokku ɗo mbaawɗen wonde. So en ndentaani noon, en ngaayirto. Ne liwre waɗata sofuru e nder haralde, ma walla ne ñanngel waɗata dammuwol e nder sefre, ko noon mbaɗete ɗen. Mbiɗen noon, banndiraaɓe fulɓe, yo njanngu. So en njanngaani, en ceertataa e humambinnaagal. So en njanngii, ceerten humambinnaagal e majjere. So en njanngii, laamoɗen koye men. So en njii ellaaji men, ngitten. So en njanngaani noon, en njenngat. En ceertataa e humambinnaagal, en ceertataa e majjere. Ɗo humambinnaagal e majjere woni, heege wonat ɗoon, ñaw wonan ɗoon, baasal ne kay wonan ɗoon. So en njanngaani noon, ko jannguɓe laamotoo men, piya men haa ɓafen, hay so njii ellaaji men ngittata. Njanngen, sabu ko jaŋde woni famɗa suura, heewa lammina. Neɗɗo ina foti janngude hakkunde mbootu e kasanka. So neɗɗo wii nimsti ko janngiraano, o dañi ɓiɗɗo jannginaani, o semtat, o nimsaani. So neɗɗo yiyata binndi noon, ya taw ina nana tinndi. Sabu so neɗɗo yiyata binndi, nanata tinndi, maayata ko ina jinndi. Binndi ko ngenndiyankooɓe peewnata ko, sabu ngenndiyankooɓe ngoni gite leñol, ɓe mbaɗa defte, kala jannguɗo heɓa heen pinal e faamu. Tinndi ko haalooɓe mbaɗa e leppi, cara e winndere he, kala keɗiiɗo kadi daña heen pinal e faamu, huutoro, naftoro, haa jooni noon waasa moɗeede e pine janane. Ɗum woni noon mbiɗen so neɗɗo yiyata binndi, nanata tinndi, maayata kono jinndi. Tinndi ko tinndinooji, binndi ko jannginooji. Banndiraaɓe, ko ɗum waɗi mbiɗen ngollen, ngollen, fulɓe yo ngollu. Mbele ine ɓamtoo. Kala jaɓnooɗo gollaade, ko ɓeen hannde ngoni ɓamtiiɓe. Kala ɓe ngollanooki, ko ɓeen hannde ngoni jiirondirooɓe e tuusa e nder winndere he. Ɗum woni noon mbiɗen ngolloɗen, njanngen mbele eɗen mbaasa yowitaade. So en ngolliima, en njanngi, en njowittaako, jowitiiɗo suusaa haalde goonga. Sabu alaa, ina hula haalde goonga, woto mettude baɗanoowo ɗum o taƴa ko waɗatnoo ko. Ko ɗoon addi noon konngol, mbo alaa weyɗaani, mbo alaa alaa ko jeyi, mbo alaa jibinaani ɓiyum, resaani debbo mum. Ko ɗum noon, saɗa ɗaminii, ma rokke hiraande walla bottaari, so joomum finiini a haalata. Ko ɗum waɗi, banndiraaɓe, e kala sahaa eɗen ndeentina yimɓe ɓe e waasde yowitaade. En mbii noon, banndiraaɓe, leñol ngol alaa sagataaɓe yarlitiiɓe, leñol ngol alaa alɗuɓe wakkiliiɓe, leñol ngol alaa annduɓe serŋiniiɓe, ngool leñol maayata ko leñol yowitiiɓe. Ɗum noon, ɓee ɗoo ngenndiyankooɓe, kamɓe ngoni gite leñol, kamɓe ngoni winndooɓe defte ɗe, kamɓe ngoni eerotooɓe kaalirɗe he, kamɓe ngoni yuɓɓinooɓe leppi ɗi ina cara e winndere nde. So leñol dañii ngenndiyanke noon, yo jaggu heen haa tiiɗa. Kala leñol dañngol ngenndiyanke, yo jaggu heen haa tiiɗa, sabu ngenndiyanke woni yitere leñol, ko kañum ndaaranta leñol ngol, findinta, teskantoo leñol ngol. Waylo waylooji aduna ɗi fof kañum teskotoo, ko ngenndiyanke jeertinta. Heewi noon erotonooɓe haa nana, ndarii haa njiya, haa to yolnde hakkunde ɗo, tawi ndokkaama wutte ngenndiyankaagal to yolnde hakkunde ɗo, tawa ene mofi paandaale goɗɗe nawtirooje leñol ngol caggal. Heewi noon yaakoraaɓe leñol peri njehi bone koreeji mumen. Ɗum noon, jaggetuɗen e ngenndiyan haa tiiɗa, woto ɓoccitaade men. Sabu ko ngenndiyanke woni gite leñol. Kanum siftinta ko ɓenni, waajotoo yonta gonaaɗo, jeertinta ko fayi arde. Ɗoon noon mbiɗen, nanngitoɗen e ngenndiyankooɓe men haa tiiɗa. Sabu lekki mbaɗirki ɗuurtetee ko gila ene woni soɓoƴuru. So won leliiɓe luliiɓe no genaale noon, won dadiiɓe dariiɓe no jullaaje. Heewi ñiŋooɓe wuurɓe, woyooɓe maayɓe, ɓamtortooɓe sunaare. So tawi ngenndiyanke ne ɗo ɓe ngona e ñiŋde ɗum, so ko maayi ɓe ngona e woyde ɗum, ɓe mbiya ko sagata darinooɗo ko ndeen ɓe keɓtinta darnde mum. So tawi kadi yoga e woɓɓe kadi ɓamtortooɓe sunaare, so tawi neɗɗo maayi ɓe mbiya, jooni kay oɗo wirnannoo kam, mami heɓ dartaade darnde makko. Mbeɗa ñaagii mon noon, banndiraaɓe ɓe mbiimi, woto ngoppen haa beelel hora, heddo eɗen ngasa ɓulli e nder nehaande mum yummaare. Tinnoɗen e ɗum no feewi. Ko ɗoon waɗi mbiɗen, banndiraaɓe, jaggiɗoɗen e ngenndiyankooɓe men haa tiiɗa ne haanirta ni. Woto ngonen maccuɓe deedi men. So tawi noon neɗɗo woni maccuɗo reedu mum walla koltu ɓanndu mum, hay rawaandu ɓuri ɗum. So neɗɗo muñaani joote, muñaani heege, muñaani mette e muuso, waawaa reende ndimaagu. Woto won noon abbi heɓaani, arti tawtaani. So neɗɗo ronki anndude to fayi, woto ronku anndude to ummino. Neɗɗo woto won juumɗo, juukaaɗo, jebbiliiɗo, jowitiiɗo, jaggaaɗo. Woto won puuyɗo, luurɗo, luurduɗo e bawɗi pine mum. Eɗen njetta Allah noon, banndiraaɓe, eɗen njogii sukaaɓe softuɓe. Ko wayi heen Awa Mo H Bokar en, ko wayi heen ne Moodi Bilal en, ko wayi heen ne Jallo Saliou Kane en, Ibrahima Sy en, Amadou Sy en, Samba Aan en, banndiraaɓe Demba Selli en. Ɓeeɗo fof ko dariiɓe, dadiiɓe, haa jooni mbele leñol ngol ɓamto. Mbiɗen noon, banndiraaɓe, leñol ngol yo wattu hakkille ɗo. So neɗɗo jibini ɓiɗɗo, yo hollu ɗum ko jeyi, mbele janngo e jam so yiyaaka ina waawa jokkude golle ma. Kono so baaba alaa e ɓiɗɗo haaju, yumma alaa e ɓiɗɗo haaju, ɓiɗɗo alaa e baaba haaju, ɓiɗɗo alaa e yumma haaju, ko mbedda dañata e mum haaju. Pullo ene jogii no aadorinoo teddinde jinnaaɗo, ɗoftaade mawɗo. Galle men mbiɗen wonaa galle tuubaak, wonaa galle arabe, wonaa galle sinwa. Enen galle men ko galle fulɓe. So neɗɗo teddinii jinnaaɗo, ko huunde haande nde wonnoo neɗɗo ina haawni no feewi. Alaa e sago noon jinnaaɗo ɗoftee, yumma sawma lebbi jeenayi, pewfewe e ñalawma ŋatiwere. Ina huuf ma e koyɗe mum, ina muynin ma e enndu mum, wambu ma e keeci mum. A waawaa yahde so wuli a tinata, so jaange a tinata, reen ma e jeyngol e ndiyam. Baam ma ko ndaddoori. So a ñawi, dogana wileeɓe, seernaaɓe, safrooɓe. So a heyɗi, ɓirta waraniinde ñammin ma, rema ñammin ma, ayna ñammin ma, ñamlo ñammin ma, hay jarana ɗum wujjude ñammin ma. Yumma ne ko hono noon. Fof de ɓe mbaɗirta ɗum ko wata hoyde. Mbele so ɓe portiima, aɗa heɓɓitoo ɓe. So en ƴeewi noon, ina waɗi fodde hakkunde meɗen enen jiiduɓe. Kala jotondirɓe, fodde ina woodi hakkunde mumen. Innirte bonɗo needi noon walla purkitiiɗo, ko neɗɗo goorɗo fodde feewde banndum en. Geɗe baaɗe noon noon ene ngamotini no feewi e gite men enen fulɓe, sabu enen fulɓe wonaa jibinɗo ma e duhol mum tan woni baamma, wonaa kadi muyninɗo ma e enndu mum tan woni neene ma. Giƴiraaɓe baamma ɓe fof ko baamma en, giƴiraaɓe yumma en ɓe fof ko yumma en. Kala fodde nde ɓe njogii e maaɗa, kamɓe jinnaaɓe ma ɓe, giƴiraaɓe maɓɓe ɓe, kadi ene njogii hono nden fodde e maaɗa. Miñum yumma ko yumma, denɗum yumma ko yumma, mawnum yumma ko yumma. Baamma kadi ko baamma. Giƴum baamma ko baamma, mawnum baamma ko baamma, denɗum baamma ko baamma, miñum baamma ko baamma. Ko woni hakkunde jinnaaɗo e ɓiyum ko ine tiiɗi sanne. Sabu ko jinnaaɗo woni wakiilu ɓiyum tuggude nde jibinaa haa nde diwi, ñaamdu ɓiɗɗo, njaram mum, koltu mum, needi mum, fof mbaɗɗi ko jinnaaɗo. Woni needi ɓiyum noon ko jannginde joomum ñaamdu, yardu, koltu nde dañirte, Maana jannginde ɓiɗɗo yeyde doole mum haa daña wuurde. Sabu neɗɗo ñaametaake, yaretaake, soklaa e mum tan ko nafoore mum. Adii ɗum fof noon ko jannginde joomum diine, sabu neɗɗo mo gooŋɗinana hay huunde ko jawdi tan. Alaa e sago noon ngona diiniyanke, nde ɓesngu ma daña ñimmbude ma. Gooto fof kadi fooɗanto ko yo ɓiyum teske to bannge needi, to bannge diine, to bannge golle, to bannge nuunɗal. Ko ndeen wiyetee a nehi ɓiye needi moƴƴiri. Alaa mo ne'aaki noon, ko bonni tan e moƴƴiri. So tawii ko ɓiɗɗo debbo noon njogiɗaa, ko yumma, ko yummum, tampere needi ɓuri fawaade. Mbiɗen nde ko ɓuri en cardini. So tawii ko ɓiɗɗo gorko noon, ndeen tampere ɓuri woodande ko bammum. Ɗum firti ko ɓiɗɗo debbo ɓuri ɓadaade ko yummum, ɓiɗɗo gorko ɓuri ɓadaade ko bammum. Sabu kamɓe ndenndi tagoodi. Ɗum firtaani noon debbo ne'ata tan ko ɓiɓɓe rewɓe, gorko ne'ata tan ko ɓiɓɓe worɓe. Ina hasii gooto heen fof ina woodi darnde nde jogii, nde foti daraade feewde e ɓiyum. Ina woodi darnde nde baaba foti daranaade ɓesngu mum ndewu, ina woodi kadi darnde nde yumma foti daranaade ɓesngu mum ngol. Kono ina laaɓi ko debbo waawi jannginde debbo banndum ndefu, kuppol baasgol firtata, e ko holno debbo foti jooɗoraade e suudu mum. Wondude holno debbo foti laɓɓinirde hoore mum to tuundi aduna e tuundi tawaandi mum fof. Ko gorko waawi jannginde gorko banndum mbiruyaagal aduna, wonde mbir waawde haɓtaade caɗeele aduna. Wona jikku mbaroodi ne fotata waawirde galle mum. Waawde galle mum noon ko addande galle mum kala ko sokli, mbele haa jooni fof newoo, nguura dañoo, koltu dañoo, hoɗorde dañoo. Ñammin, holtin, suur, ɗum fawii ko gorko. So en ƴeewii noon, ma en taw fodde leñol ina jogii, gooto fof ne jogii heen fodde nder leñol. Fuɗɗoode leñol noon ko yumma e baaba. Kala neɗɗo mo njiiɗaa ina yiɗi yeñde ɓeyda leñol mum, ɓeyda asko mum, waasa maayde. E jamaanu jawtuɗo, so ɓiɗɗo gorko dañii duuɓi 18 tan, resat, sabu ŋakke keewaano, sooño alaano, ko e amo wonanoo e kala sahaa. Ɓeydi heen kadi, ndeen wonaa kaalis e humtanno haajuuji, ko sahaa ngostiigu wonnoo. Miin ko mi joom kosam tan, aan ka joom gawri walla nebam, walla bukki, walla miin ko mi joom liɗɗi, ma walla miin ko mi labbo, joom buuɓe unuɗe e lee, en ngostondiran tan haajuuji fof kumtodoo laawol gootol. Haajuuji fof kumtodoo laawol gootol. Ko ɗum waɗi ndeen jogaade debbo sattiraani ne hannde ni. Aan gorko, kala ko woni e galle ma, ko e ma fawi. Ko ɗum waɗi ko aan jogii koltu debbo ma, ñaamdu mum, yardu muɗum. So dewal Allah muɗum sellaani, ko aan foti sellinde ɗum. Kañum e hoore mum so ñawi, ko aan safara waɗɗi. So heɓtiima, ko aan innata. So suutiima, ko aan tefoyta. Sabu aan gorko mbiyeteɗaa ko joom galle. Tawde ko aan woni joom galle noon, kala ko woni e galle he ko aan tigi woni. Joom suudu foti ko adii fof ko rewde joom galle mum. Debbo waawaa jogaade konngol galle. Kono ndefu, guppugol, paasgol, joggol, pittugol, birkugol e ko nanndi heen, ɗum ɗo ko debbo heedi heen. Debbo fotaani yaltude galle tawi waynaaki joom galle mum. E kala sahaa noon, gooto e maɓɓe fof ine foti hollirde yiɗde mum wondude e kaɓɓagol mum e goɗɗo on. Ine yiɗi ɗum, ine haɓɓi e mum. Ɓe kollondira ɗum ne hasii so ɓe keɓi heen ɓiɗɗo, o barkina. So debbo maayii noon, en ñaagaaki ɗum Allah, mawnum ina waawi lomtaade e joom suudu mum walla miñum, reena ɓesngu mum. So gorko maayii, en ñaagaaki ɗum Allah, mawnum walla miñum ina waawi ɓamtude ɗum mbele ɓesngu o waasa saraade. So neɗɗo jibinaama. Yiɗɓe mum, jinnaaɓe mum. So jibinaama e nder jiɗondiral jinnaaɓe mum, wondude e kaɓɓondiral mumen, nehiima heen, ina wondi e teddungal ngal foti ruttude jinnaaɓe mum ɓe. Ɓiɗɗo noon ko catal, ko jinnaaɗo woni fooɓre nde. So catal jaayiima noon, ene foti yettude ɗo seŋii ɗo, maanaa fooɓre nde. Innama aadee ine waawi dañde fulla e faayiida gaa gaa, ine hormi jinnaaɓe mum. Waawaa dañde kadi fulla e faayiida gaa gaa hormaaki jinnaaɗo mum. Ko yummiraaɗo saawi ɓiɗɗo ko yoɓotaako, wakkilaagal baaba, wakkilaagal baaba feewde ɓiɗɗo kadi ngaal woodataa nanndo. Kono ɓiɗɗo e hoore muɗum ine waawi hollirde wonde yiyii te gooŋɗini korsa taariika ɗum ka. Kala ɗo ɓiɗɗo woni ine foti miijaade yoɓde dumunna. So ɗanniima yo winndu itta kumpa, so liggiima yo neldu yoɓa ñamaale, so tawii joomum dañaani kadi ko artira e galle, yo fof e jinnaaɗo mum e doole mum. Sabu so doole ndonki ko doole keɓɓoto. Ine weeɓini neɗɗo hollirde jinnaaɗo mum wonde yejjitaani ɗum e kala sahaa, ine miijoo yiɗde faabaade ɗum e wallude ɗum. Alaa e aduna ko waawi lomtaade korsa jinnaaɗo feewde e ɓiɗɗo, kono kadi alaa ko waawi lomtaade dokkal giwngal e ɓiɗɗo feewde e jinnaaɗo. Ko ɓiɗɗo ronki fof ina foti waawde rokkude jinnaaɗo mum ɓernde mum ene deeƴiri no hakkille muɗum yeediri, sabu so a waɗanii ɓiye huunde fof, so a ronkii yo won tan, beelol ma o waɗ. Ndeen noon, so a wallii ɓiye woni, ɓernde ma yo ɓuuɓ. Haalpulaar en mbii noon, so ɓernde ɓuuɓii, duwaaw gasi. Ɗum noon, woni fodde ɓiɗɗo feewde e jinnaaɗo ko ɗoftaade ɗum, ɓuuɓna ɓernde mum. Ngol ɗoon ɗoftagol noon, ngol alaa keerol. Ngol hakkunde jiiduɓe. Sabu e jiiɗe ɓiɓɓe fulɓe, neɗɗo ene foti ɗoftaade kala ɓurɗo ɗum duuɓi, kala keccuɗo ɗum. Miñiraaɗo ene foti jaɓande mawni. So tawii mawniraaɗo wayi ko ne foti wayeede ni. Mawniraaɗo woni daaraggal rewiraaɓe mum. Koye mum rewiraaɓe mum poti dartaade koye mumen, mbaawa waylude hakke mumen to bannge needi.